Honɗum muusata ma? Honɗum muusata ma? ¿Qué te está doliendo? ¿Qué te está doliendo? Honɗum muusata ma? ¿Qué te está doliendo? Hoore nden no muusammi. La cabeza me duele. Hoore nden no muusammi. La cabeza me duele. Hoore nden no muusammi. La cabeza me duele. Miɗo nawni. Estoy enfermo. Miɗo nawni. Estoy enfermo. Miɗo nawni. Estoy enfermo. Miɗo durma. Estoy resfriado. Miɗo durma. Estoy resfriado. Miɗo durma. Estoy resfriado. Miɗo nawni jonte. Tengo fiebre. Miɗo nawni jonte. Tengo fiebre. Miɗo nawni jonte. Tengo fiebre. Reedu ndun no muusammi. La barriga me duele. Reedu ndun no muusammi. La barriga me duele. Reedu ndun no muusammi. La barriga me duele. Ɓaawo ngon no muusammi. Ɓaawo ngon no muusammi. La espalda me duele. Ɓaawo ngon no muusammi. La espalda me duele. Ɓernde nden no muusammi. El pecho me duele. Ɓernde nden no muusammi. El pecho me duele. Ɓernde nden no muusammi. El pecho me duele. Fewndo honto woni ma muusude? ¿En qué parte te está doliendo? Fewndo honto woni ma muusude? ¿En qué parte te está doliendo? Fewndo honto woni ma muusude? ¿En qué parte te está doliendo? Koyngal ngal no muusammi. Me duele la pierna. Koyngal ngal no muusammi. Me duele la pierna. Koyngal ngal no muusammi. Me duele la pierna. O sellaani. Está enfermo. O sellaani. Está enfermo. O sellaani. Está enfermo. Hannde mi saŋaani. No me siento bien hoy. Hannde mi saŋaani. No me siento bien hoy. Hannde mi saŋaani. No me siento bien hoy. Honɗum nangi ma? ¿Qué te pasa? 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 Yahu ka labutaane. Vete al hospital. Yahu ka labutaane. Vete al hospital. Yahu ka labutaane. Vete al hospital. Ñawndoowo on alaa ɗoo. El médico no está aquí. Ñawndoowo on alaa ɗoo. El médico no está aquí. Ñawndoowo on alaa ɗoo. El médico no está aquí. Miɗo faalaa lekki durmaaji. Necesito medicamentos para el resfriado. Miɗo faalaa lekki durmaaji. Necesito medicamentos para el resfriado. Miɗo faalaa lekki durmaaji. Necesito medicamentos para el resfriado. Necesito, miɗo faalaa lekki durmaaji. Necesito medicamentos para el resfriado. Miɗo faalaa lekki. Necesito medicamentos. Miɗo faalaa lekki. Necesito medicamentos. Miɗo faalaa lekki. Necesito medicamentos. Hiɗa waawi ƴettugol paracetamol. Puedes tomar el paracetamol. Hiɗa waawi ƴettugol paracetamol. Puedes tomar el paracetamol. Hiɗa waawi ƴettugol paracetamol. Puedes tomar paracetamol. Ɓuttii seeɗa hannde. Está aliviado un poco hoy. Ɓuttii seeɗa hannde. Está aliviado un poco hoy. Ɓuttii seeɗa hannde. Está aliviado un poco hoy. A jaytii buy. Has recuperado bien? A jayti buy. Has recuperado bien? A jayti buy. Has recuperado bien? A jayti buy. Has recuperado bien? No jaytude. Está recuperando. No jaytude. Está recuperando. No jaytude. Está recuperando. No jaytude. Está recuperando. Ɗo e balɗe tati hara jayti. Dentro de 3 días recuperas. Ɗo e balɗe tati hara jayti. Dentro de 3 días recuperas. Ɗo e balɗe tati hara a jayti. Dentro de 3 días recuperas. Honɗum gaañi ma? ¿Qué te has herido? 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 Honno gaañorɗa? ¿Cómo te has herido? Honno gaañorɗa? ¿Cómo te has herido? Honno gaañorɗa? ¿Cómo te has herido? Miɗo faawa. Estoy enfermo. Miɗo faawa. Estoy enfermo. Miɗo faawa. Estoy enfermo. Miɗo faawa. Estoy enfermo. Mi jayti buy. He recuperado bien. Mi jayti buy. He recuperado bien. Mi jayti buy. He recuperado bien. Jooni hay fus alaa lan muusude. Ahora no me duele nada. Jooni hay fus alaa lan muusude. Ahora no me duele nada. Jooni hay fus alaa lan muusude. Ahora no me duele nada.